E nder commune Niaguis, e nder département Ziguinchor, wuro wiyeteengo Djibelor, wuro rentaaro ñaw baras, ko français naajo biyeteeɗo Raoul sosi ɗum. Faandaare nde wonndoo ko jaɓɓaade e safrude yimɓe wonduɓe e ñaw baras. Ñawu ngu, oon sahaa ina addanatnoo yimɓe kulol mawngol. Moussa Faye, kam ko wonndoo mawɗo wuro ngo. Eyi, ko ñaw o nanngi mo tun, o adday mo ga. Tawi ko mi haalani mo premier. Tawi ko si ñaw nanngi mo, tawi ko docteur tubaabu o woni nun ka, e Grand Sandemi Bignona. Ko toon o yahay, ɓe jonnay mo kayit, ɓe ndaaray mo, ɓe anndi ko ñaw o nanngi mo. Ɓe jonnay mo kayit. O aray o waɗa e entrée Djibelor. Mawɗo wuro ngo ina siftora caɗeele ɗe ñawɓe njoginoo, nde ñaw o fuɗɗinoo feeñde. Parce que malade ɓe, tawi ɓe tampi, yimɓe ɓe dogay. E haalaaji heewi, malade o yi'i mo. Malade o heɓi tampere moolanaɗo. Debbo makko hono Pendo Balde, mo ñaw baras o heɓti kadi, ina setto caɗeele ɗe o wuurnoo heen. Eyi, ko mi ardu e ñaw, parce que min kadi ko tirpano to mi wonnoo. Ila mi woni toon noon, ila mi heɓi feebar o tan, ñaw o rek mi na, baabam am naɓi kam nder Kolda. Naɓi kam nder Kolda pour safiroyaade toon. E nder duuɓi ɓurɗi teeŋtude e ñawu ngu, ñawɓe ina tampunoo no feewi, hay so tawii neɗɗo maayii, o werloteno. Eyi kay, on jamaanu heɓiino jamaanu, on jamaanu na ɗumanini de, parce que si a jibiniino, ɓe ƴettay ɓiɗɗo maa ɗo, pour ɓiɗɗo maa wota no muynu ɓiraaɗam maa ɗam, pour o heɓa. Ɓay ko ɗum ɓe ɗaminino, ɓe sikkanno a heɓat ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o wona ñawɗo, an kadi a wona ñawɗo. Jooni noon ɗum alaa. So a jibini, a muynana hoore maaɗa. On jamano na muusunoo de, on jamano hay so a maayi, ko ɓe njaha, ɓe njaha, ɓe mboppa ma to ladde, wonaa yo ɓe cuur ma. Comme dal dute no mbayi ni, so a maayi ko noon ɓe mbatta. E daraade darnde mawnde ardiiɓe cellal, jooni ñawu ngu ina mumta e nder wuro Djibelor he. Mais on selli jooni. Ñaw hay gooto o wallata, o wallata ɓiɗɗo ma, o wallata daaniraaɓe ma, on wondi ga hay puso nanani hay gooto. Hikka. Safiriima haa jooni kay, cellal arii e amen. A jibina ɓiɗɗo, ɓiɗɗo ma heɓata, taaniigu ma heɓata, si wonaa mbo Allah fodani. E ɓeydagol ɓattaade wuro Ziguinchor ngo, wuro ngo heɓti naatal hoɗɓe hesɓe, seeɗa seeɗa ina wayla naatal wuro ngo. Koddigal ngal ɗi moƴƴi, parce que alaa dal mbo alaa, mbo wona waawaani ɓatto goɗɗo. Minen piiw minen ɓattondiri, woni wonduɓe ɓe e ñaw o e ɓe alaa ñaw o piiw ko gootum. Minen piiw minen wondi, alaa hay problème. Kono naamnal ballal ñawnooɓe ñaw baras ina heddii e wonde ngoƴa. Seeku Jaawo, gooto e haalooɓe wuro ngo, ina toroo ballal wonande yimɓe ɓe ɓe ñaw o yannoo. Laamu ɗum ɗi foti umen wallu, wallata umen, walla umen honoo ɓe mburdi, honoo ɓe mburdi, ko ɓe ñaami heen heɓe ngoni. Ɗum ɗoon ɗi foti wonde e ɓeen, parce que ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbaawataa liggano koye mumen hay huunde, ko ɓe ligganteeɓe. Hay so tawii pelle keewɗe ina mballita hoɗɓe Djibelor, haajooji ɗi ina keddii no feewi. Ɓee ɗoo yimɓe ne njiɗi daraniiɗo ɓe.